Miijo. Miijo woni koɗo yeeweende. Doole miijo ina laaɓa e feere. Miijam feri duule, weeyi e asamaan. Miijo weeyi kono mi teeli. Ɓe mbii ko feere fendi fedannde. C'est l'infrastructure et la superstructure. Kono ko miijo diwni laaɗe. Ko miijo mahi kuɓeeje. Ko miijo dandata, ko miijo bombata, bonnata. Ko miijo nafata, ko miijo naskata, askata. Miijo e saanga, miijo e saangaaji, seerndata saangaaji. Ko ɗum ɓe mbii vie, temps et instant. Ɓe mbii l'instant est le lit du fleuve de la pensée. Miijo ine moƴƴa e saanga. O moocto e saangaaji. Miijo e nder saanga, saanga e miijo e mum. Saha, saanga e nokku miijo. Aɗa wiya nokku caha saanga ma. Vie, temps et instant. Très instant. Wi miijo hanki, miijo hannde e nder saanga hannde, faade saanga janngo, woni miijo manngo. Mojo miijo hanki, ɗum woni laabi ɗi perɗa, eɓe mbiya champ d'expérience. Mojo miijo hannde woni laawol ngol ngonɗa. Mojo miijo janngo, miijo janngo ine waɗɗi e ko hannde men haaldi e hanki men. C'est le lien passé-présent avec ses trois relais, woni champ d'expérience, espace d'initiative et horizon d'attente. Le passé, le présent et le futur. On njaaraama, Bokar Ba.